الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. وأقسموا بالله, ɓe ngoondiri Allah, kamɓe maana naafiqeeɓe ɓe, جهد أيمانهم, kaaddi goondeeje maɓɓe. Kala no ɓe mbaawirno, ɓe ngoondiri noon. Hol ko ɓe mbi? Ɓe mbi, لئن أمرتهم, wallahi, so a yamiri ɓe jihaadi, kala no mbiɗa ɓe ngar ɓe kaɓoye, ليخرجن, ma ɓe njaltu kamɓe fof. قل, wii ɓe, لا تقسموا, woto ngoondire. Yanaani ko ɓe ngoondira, hay so ɓe ngoondaani. طاعة معروفة, ɗooftagol moƴƴol. Ɗoftoɗon Nelaaɗo Allah, صلى الله عليه وسلم. Ɗooftagol moƴƴol, nanon yamiroore makko, nangol moƴƴol. خير, ɓuri moƴƴude e mon, من قسمكم, e woondoore mon, الذي لا تصدقون فيه, walla لا تصدقون فيه. Ngoondon taw maana on ngaynoyta, on timminota ahadi. Ɗum moƴƴaani. Ɗum noon ba hay so on ngoondaani. وهذه الآية, oɗo aaya, نزلت, o jippi, لما قال المنافقون, nde naafiqe mbi'ani, لرسول الله صلى الله عليه وسلم, أينما كنت, kala ɗo mbaawɗa wonde, نكن معك, ma min ngonde ma. لئن خرجت, so a yalti, خرجنا, min njalta. ولئن أقمت, wallahi so a ñiiɓi, أقمنا, min ñiiɓa. وإن أمرتنا بالجهاد, so a yamiri min haɓeede, جاهدنا, min kaɓoyi. Allah noon ne anndi ɓe, ina anndi ko ɓe kaali ko sellaani, ko ɓe لا تقسموا, طاعة معروفة, ɗoftagol moƴƴol, ɗoftagol moƴƴol, ɗoftoɗon annabi o, خير, ɓuri moƴƴude e woodere mon nde, taw on timminoyta. إن الله, Allah, خبير, Allah de ko kumpitiiɗo, بما تعملون, denndaangal ko oɗon ngolla. Omo anndi ɗoftaare mooɗon, من طاعتكم في القول ومخالفتكم بالفعل. Konngol woni heen mbiyroton jaɓiini, Allah ene anndi, kono ko nder omo anndi ko on lunndotooɓe. قل, wi, أطيعوا الله, ɗoftoɗee Allah, وأطيعوا الرسول, ɗoftoɗee Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم. Ɗoftoɗee Allah, ɗoftoɗee Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم. Faamide? Woni فإن تولوا, so tawi on jaɓaani no, on ɗuurniima, on jaɓaani ko ñamirɗon ko, فإنما عليه, kanko waɗɗii mo, ما حمل, ko roondaa ko. O wiyaa yo yettin ko, kanko ɗum woni ko waɗɗii mo, o waɗi kanko ko definoo mo ko. Ko yamiranoo ko, kanko maana o waɗi ɗum. Onon ne, وعليكم, ene waɗɗii on, ene e dow mon, ما حملتم, ko ndoondaɗon ko, من طاعته, ɗoftagol makko. وإن تطيعوه, so ɗoftimaama mo noon, تهتدوا, peewon. So ɗoftiima Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, tan maana on ma Allah feewnu on. وما على الرسول, waɗɗaaki e dow Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, إلا البلاغ, so wonaa jettingol, المبين, maana on peeñngol. Eyi, kanko yettinde tan woni ko waɗɗii mo. Faamide, التبليغ البين. وعد الله الذين آمنوا, Allah fodani ɓeen gooŋɗinɓe, منكم, immoraade e mooɗon, وعملوا الصالحات, golli golleeji moƴƴi. Allah fodanii ɓe, o wi, ليستخلفنهم, o woondiri, ma o lomtin ɓe, في الأرض, e leydi he, بدلا عن الكفار, o itta heefereɓe, o lomtina ɓe ɗoon. كما استخلف, hono no lomtinirno, الذين, ɓeen, من قبلهم, adinooɓe ɓe, من بني إسرائيل, no lomtinirno Bani Israila, بدلا, ene ngoni gostiigo, عن الجبابرة, ga maana heefereɓe, maana kono noon dooldoolɓe ɓe, heefereɓe sandalleeɓe ɓe. وليمكنن لهم, o woondiri ma o heɓindin ɓe, دينهم, diina maɓɓe, الذي, on diina, ارتضى لهم, mo welanaa ɓe o. هو الإسلام, ɗum woni diina Islam, بأن يظهره, o ƴellita diina o, على جميع الأديان, e dow denndaangal diineeji fof. ويوسع لهم, o yaajnana ɓe, في البلاد, maana e leyɗeele ɗe fof, فيملكوها, ɓe njeya leyɗeele ɗe fof. وليبدلنهم, o wi kanko Allah o woondiri ma o ustitano ɓe, من بعد خوفهم, caggal maana kulol maɓɓe, ngol ɓe kulno heefereɓe, o wastitano ɓe أمنا, hoolaare, hokka ɓe hoolaare. O wi, وقد أنجز الله, Allah siini, وعده, fodoore mum, لهم, wonande ɓe, بما ذكر, ko jangtaa ɗo ko. وأثنى عليهم, o mantiri ɓe, بقوله, konngol makko. يعبدونني, eɓe ndewa mi, tawa eɓe ndewa mi, لا يشركون بي, ɓe ndenndintaa e am, لا يشركون بي, ɓe ndenndintaa e am, شيئا, hay huunde. ومن كفر, kala mo yeddi noon, ومن كفر, kala mo yeddi, بعد ذلك, caggal toon, ngol ɗo ni'imingol, so tawii noon neɗɗo yeddoyi caggal toon, فأولئك, ɓeen de, هم الفاسقون, ɓe ngoni faasiqeeɓe. Caggal oo ɗo neema Allah, ndee ɗo hoolaare, e ngol ɗo lomtingol, kala jaltoyɗo heen, ɓe ngoni maana faasiqeeɓe. Wa awwalu man kafara bihi, arwande fof jedduɗo maana oɗo neema, qatalatu, ko warɓe Usmaana, Seydina Usmaan radiyallahu ta'ala anhu. Ayyo. Ɗum jama'atu min ar-ra'iyyati akhadhu baghtatan, ɓe nanngi Seydina Usmaan, ɓe mbetti mo, tawa mo woni nder galle makko, e nder suudu makko, mo jannga Alqur'aana, ɓe tawi mo ɗo maana ɓe kirsi mo. Faamide. Radiyallahu anhu, yo Allah wele ɗum Seydina Usmaan radiyallahu ta'ala. Fa saaru, ɓe mbattini. Mbiyan en mbari mo tan, ƴiiƴam makko ɗam memi leydi, woni yektaten e mbarndira, ba'da an kaanu, caggal ɓe ngoñiino, ikhwanan, ko ɓe musidɓe. Eyi, ko nde o wara nde tan, ɗon tan hankadi Lislaam o, aywa, jarabi naata e muɗum, hankadi ɓe ngoni e wardirde. Faamide. Allah wi, "Wa aqimu salata, ñimne juulde, wa atu zakata, dokke asakal, wa ati'u rasula, ɗoftoɗe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, la'allakum turhamuna, mbele oɗon njurme, mbele yurmeende Allah ne arana on." La tahsibanna alladhina kafaru, la tahsibanna alladhina kafaru, woto sikku ɓeen heefereeɓe, woto sikku heefereeɓe, aywa, mu'jizina, ko ɓe ronkinɓe Allah, fil ardi, e leydi he. Woto sikku heefereeɓe, Allah waawanaa ɓe. Alaa, Allah kay ronkanaani ɓe, Allah ronkanaani hay gooto. Faamide. Wa ma'wa, ruttorde maɓɓe, annaaru, ko jeyngol, keefeero ko jeyngol fayi, nde ko o maana o ɓoccitaaki Allah. Wala bi'sa, boni almasiiru, ruttorde, nde ko jeyngol kay. Joomiraaɗo wi, "Yaa ayyuhalladhina amanu, e hemon gomɗinɓe Allah, liyasta'dhinkum, yo sakkitino on, yo wayno on, alladhina, ɓeen, malakat aymanukum, ɓe ñaame mon jeyi, maana ɓe kalfuɗon, yo ɓe mbayno on." Eey. Wa sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababu jippugol oɗo aya, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah, ba'atha ghulaman, o neli cuka min al-ansari, Madinanaaɓe, yuqalu lahu Mudrij ibn Amrin, ko noon suka o wiyetee. O neli mo ila Umar ibn al-Khattab, fewde Seydina Umar, liyad'uhu, mbele mo nodda Seydina Umar. Fa da'a, suka o noddi Seydina Umar, fa wajadahu na'iman, o tawi mo ɗaani. Wa qad aghlaqa alayhi al-baba, o suki damal ngal e dow makko, o woni nder. Fa daqqa al-ghulamu, cukalel ngel honngi alayhi makko al-baba, damal ngal. Fa nada, o noddi Seydina Umar, wa dakhala, o naati. Fastayqaza Umar, Seydina Umar fini. Fa ankashafa minhu, hunci e makko, shay'un, huunde. On sahaa noon, fa qala Umar, Seydina Umar wi, wadidtu, mi yiɗino, anna Allaha, Allah, naha abna'ana, taw o haɗi ɓiɓɓe meɗen, wa nisa'ana, wa khadamana, ɓiɓɓe men e sukaaɓe meɗen e khadimeeɓe meɗen, alla yadkhulu, nde ɓe naatata, fi hadhihi sa'ati, ɗiɗo waktuuji, illa bi idni, so naata ko e sakkitinaade. Kono adda ɓe cakkitintaako. Thumma intalaqa, refti Seydina Umar yehi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa wajada, tawi hadhihi al-ayata, oɗo aaya, qad nazalat, ene jippi. Fa kharra, o fukki, sajidan, o sujjani Allah, shukran, sabu yettude lillahi Allah ta'ala. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, e mon gomɗinɓe Allah, yasta'dhinkum, yo sakkitino on, alladhina, ɓe malakat aymanukum, ɓe ñaame mon jeyi, maana ɓe kalfuɗon. Walladhina, e ɓeen, lam yablughul huluma, ɓe keɓtaani koyɗi, ɓe kellifaaka, minkum, jeyaaɓe e mooɗon. Ɓiɓɓe mon rimɓe, ɓe nganndanɗaa hoore ma cuwaa hellifeede, kono noon wa arafu amran nisaa'i, ɓe nganndi ko yowiti e rewɓe, ɓee ɗoo yo mbayno on, thalatha marratin, fodde laabi tati, faamide ɗin laabi tati, laawol daraniiwo ngol, min qabli, ko adii salaatil fajri, juulal maana subaka, sahaa juulal subaka, ɓee ɗoo woto ɓe naat e cuuɗi mon, so wonaa taw ɓe tintinii on haa on njamiri. Wa hiina tada'uuna, e saanga nde mballiɗon thiyaabakum, conci mon, mina zahirati, sababu nde njolloore. Faamide, so tawii kadi naange wuli, on leliima, on naati, oɗon poofto, on ɓoori ɓutteeji mon mawɗi, on sahaa kadi so ɓe naata, yo ɓe mbayno, so tawii yo ɓe mbayno. Wa min ba'di salaatil ishaa'i, e caggal kadi maana juulal geeƴe. Ɗiɗo waktuuji tati, ɗiɗo thalathu awraati, ɗiɗo ko awraaji tati, lakum, wonande on. Ɗiɗo waktuuji tati, awra, faamide, ɗum kunci heen awraaji mooɗon. Ɗiɗo thalathu awraatin lakum. Faamide. Faamide. Ɗiɗo waktuuji tati, thalathu awraatin lakum. E maana ko hiya bi ilqaa'i siyaabi, sabu wedde goɗɗo comci, aywa, tabdu fihi al awraat. Laysa alaykum, alaa e mon onon maana faamata waliyaaɓe ɓe, wala e jinnaaɓe ɓe, wala alaa e maɓɓe, kamɓe sukaaɓe ɓe e halfaaɓe ɓe, junahun, bakkaat, fi dukhuli alaykum, e naatde mo, bi ghayri isti'dhanin, walla e sakkitinaade, ba'dahunna, caggal ɗiɗo waktuuji tati. Amma kam haalaaɓe ɗo ɓe cukalon mon e kalfuɗon, caggal ɗi waktuuji tati kam, so ɓe ngarii e mooɗon to ɓe mbaynaaki, naatde e cuuɗi mon ɗum alaa baasi. Sabu tawwaafuuna, ko ɓe wanngotooɓe, alaykum, e dow mooɗon, eɓe njirloo e dow mooɗon, sabu maana gollanaade on. Ba'duhum, yoga e mon kadi ene wanngo, ene yirlo, ala ba'din, e dow yoga keddiiɗo. Allah wi, kadhalika, ko hono ndaani, kama bayyana, hono no feññiri ko haalaa ɗo ko ni, yubayyinu Llahu lakum, Allah ene feññina on al ayaati, ñaawooje. Allah ene feññina ñaawooje mooɗon no fotton gollirde. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo, bi umuri khalqihi, e fiyakuuji tagoore makko, hakimun, Allah ko karallo, bima dabbara, woni ko feññini tagoore makko. Wa ayatul istizani, aaya noon sakkitinaade. Wonde joomum so naata yo sakkitino so haa yamire. Oɗo aaya, qiila mansukhun, wiyaama o nustaama. Ɗum kadi ñaawoore makko natti. Qiila wiyaama la, alaa, o nustaaka, ñaawoore nde heddi. Walakin kono tahawana annaasu, ko yimɓe tan jeebi, fi tarkil istizani, yimɓe tan koyfini ɗum. Allah wi, wa idha balagha al atfalu, wa idha balagha. Ay, lima ruwiya, sabi habraama, anna nafaran, dental, min al Iraqi, qaalu, ɓe mbino, libni Abbasin, kayfa nara, kayfa tara fi hadhihi al ayati allati umirna biha? Aaya mo Allah yamirino, holko paamɗa aaya he? Wala ya'malu biha ahadun, hay gooto golliraani aaya o. Qala, fa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas wi, inna Allaha alimun, Allah ko ganndo, rahimun bil mu'minin. Yuhibbu sitra, Allah ene yiɗi suuraare, ene yiɗi suurde juulɗo. Wa kana annaasu, laatinama yimɓe ɓe, laysa li buyutihim suturun. Adan yimɓe ɓe cuuɗi ɗi ngalaano maana wenngalluuji, ngalaa ridooji, ngalaa baafe, ngalaa keɗɗaaje, walaa hijaabuuji. Nde Allah yamirta ɗum nde, on sahaa no paameta yimɓe, hay ko suudu ɓoldu, hay huunde alaa ko wonde e damal he. Fa rubbama dakhala al khadimu, yaama gollotooɗo naata, awil waladu walla ɓiɗɗo, aw yatimu rajul walla yatimu neɗɗo, faamide, wa rajul walla gorko, ala an naata e galle mum, tawa no paamirta, tawa toon suuraaki, wirnaaki. Jooni fa amara Allah bil istidani, Allah yamiri yo yimɓe cakkitino fi tilkal awrati, ɗin awraaji. Jooni noon fa ja'ahumullahu bis suturi, Allah addani ɓe jooni hono ridooji, wal hujubi, e faamide e keɗɗaaji. Falam ara ahadan, woɗ mi yiyaani hay gooto, ya'malu bi dhalika ba'du. Ɗum woni Seydina Abbas, o caggal yimɓe ɓe njaajaama, hankadi ne keɗɗaaji mbaɗi, ɗum woni mi yiyaani haa yo gollire. Faamide. Wa idha balagha al atfalu, so heɓtii maana sukaaɓe ɓen koye mooɗon, al huluma maana koyɗi, sukaaɓe kellifaama, falyasta'dinu, ɓe cakkitino denndaangal waktuuji ɗi fof, kama sta'dana alladhina, hono no sakkitinoo ɓeen, min qablihim, adiiɓe ɓe. Hono rimɓe mawɓe no, ɓeen ɗo ɓe no, rimɓe mawɓe ɓenninooɓe, kamɓe en cakkitinoo ni, kamɓe kadi haa nde waktuuji fof ɓe cakkitinoo. Kadhalika, hono ndaani, no jamtoraa ɗo ni, yubayyinu Llahu lakum, Allah ene feññina on ayatihi, aayeeje makko. Wallahu, Allah noon, alimun, ko ganndo tago makko, hakimun, ko karallo e golle makko. Wal qawaidu minan nisa'i, wal qawaidu, jootiiɓe, minan nisa'i, e rewɓe, rewɓe jaaɓi haa jootii, natti fiilaade, qa'adna anil haydi, jootiiɓe maana fiilaade, wal wuldi, e jiɗɗi ɓiɓɓe, nattiɓe fiilaade e jibinde, e kibari, sababu nde mawngu maɓɓe. Allati, ɓeen, la yarjuna nikahan, ɓe njootaaki dewgal, ɓe ngannduɗaa njootaaki ene ndesire sababu nde haanani ɓiɓɓe, yaaɓe haa naywi. Wa laysa alayhinna, alaa e dow maɓɓe, junahun, bakkaar, an yada'na thiyabahunna, nde ɓe mballina comci maɓɓe, minal jilbabi, faami, war ridai, wal qina'i, faamide, fawqa al khimari, faamide. Tiggaaji ɗe mbaɗa dow misoraaji maɓɓe ɗi. So ɓe ngitti tiggaaji ɗe, heddi misoraaji ɓoli, ɗum baasi alaa heen. Wuteeji mawɗi ɗi, faamide, so ɓe ngitti, ɓe keddiraama wuteeji tokoosi, ɗum maana baasi alaa heen. Ɓay kay wal haalu gayra mutabarrijaatin, ɓe ngonaa feññinooɓe, ɓe ziinatin, cinkal maɓɓe. Faamide, ɗum baasi alaa. Yo. No mawɓe tan nayeeɓe, yo tawa ɗum jooɗi e galleeji, tawa no paamata heddiraano ɗum heen tokoson. O ɗum baasi alaa heen. Ɓayde kay joomum yi haa yettima ɗoon. Kono noon tawa ɓe peññaani cinkal maɓɓe, ko qilaadatin wa siwaarin wa khalkhaalin. Tawa ɗum kam alaa heen. Kono Allah wi, wa an yasta'fifna, ay nde ɓe curoto, ɓe curo ɓe mbaasa ittude ko haalaa ɗo ko, ɓe mbaɗa tiggaaje maɓɓe, ɓe comci maɓɓe timmuɗi, kamɓe fof e mawnude, khayrun, ɗum ɓuri moƴƴande, lahunna, wonande ɓe. Ɗum ɓuri maana ɓuri kadi timmude, ɓuri maana haade baraaji. Wa an yasta'fifna, maana khayrun lahunna. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanoowo, a faamide konguɗi mooɗon, alimun, ganndo ko woni e ɓerɗe mooɗon. Allah wi, laysa alal a'ma, alaa e dow maana gumɗo, harajun, bakkaat, gumɗo bakkaat alaa e muɗum, wala alal a'raj, bakkaat alaa e laƴo, alaa e laƴoowo, harajun maana bakkaat. Nde Wala alal maridi, alaa e tafaaɗo mo sellaani. Ɓee ɗo hay gooto alaa e bakkaat, harajun bakkaat, fi mu'akalati muqabilihim. So ɓe ñaamdi e tollondirɓe maɓɓe, ɗum maana baasi alaa, bakkaat alaa e dow maɓɓe. O wi annduɓe ɓe ne luuri, sababu jippagol oɗo aaya. Eey, fa qala Ibnu Abbasin, Abdullah ibn Abbas wi, lamma nazala, gila nde jippi, ya ayyuha alladina amanu la takulu amwalakum baynakum bil batili. Nden Allah wi, eewa juulɓe, woto ñaame jawdi mon hakkunde mooɗon e sifa maana karmuɗo. Ñaamire jawdi mon no laaɓi, no laaɓiri. Nden oɗo aaya jippima, taharraja al muslimuna min mu'akalati al marda. Juulɓe maana dañi ɓitteende e faaɗeende, ɓe kuli woto ɓe dañde bakkaat, e sabu ñaamde ɓe cellaani. Eey. Wa zamna wal umyi wal urji en. Ɓe kuli so ɓe ñaamde ɓe cellaani, gila ɓe ngalaa jiiɗe en, haa ɓe rajo ɓe mbaawaa fewtinaade jonde en. Ɓe mbi, sabu ɓe mbi, ay, at-ta'amu afdalul amwali. Allah wi ko to ñaame jawɗeele mo sifa karmuɗo. Ɗi ta'amu kay jeyaa ko e jawdi. Kañum gon ko e jawdi ɓurɗi foorde jeyaa. Ɓayde jawdi ɗi kañum dartitama haa ñaamde heɓe. E tee noon ɓe mbi kadi, wa qad nahana Allahu an aklil mali bil batil. Ɓe mbi kadi Allah wi woto en ñaam jawdi e sifa karmuɗo. Ɗi jooni noon gumɗo, so tawi jiyo ñaamde e muɗum, gumɗo ene, gumɗo yiyata lahal ngal, yiyata ko ɓuri fewde e lahal ko, yiyata nokkuuji ɓurɗi maana fewde nokkuuji ɗi. Jooni noon so tawi jiyo ñaamde makko, ma ñaam haqqe makko, tawi kono ñaami jawdi ndi bil batil. Lajjo o kadi hay so ene yiya, waawa jooɗaade haa fewjito no celluɗo o fewjorto ni. Ɗum waɗi o ronka maana faam, o ronka ɓittitireede, oɗo kañum maana kañum fewjoto, ñaama ko ɓurti maana haqqe mum, ñaama haqqe, ñaamol haqqe makko. Mo sellaani o kadi, kañum no faamata hay so no waawi jooɗaade, ɓayde sellaani, waawaa semmbe, alaa semmbe no ene ñaamira, fodde celluɗo ko ene ñaamata ko. Ɗum woni haqqe makko, kono haqqe makko gonɗo e ñaamde o, on sahaa o waasa heɓde haqqe o fof, oto ñaama ko wonno ko haqqe janano. Faamiri, jooni Allah jippi wona oɗo aaya. Allah wi maana baasi alaa e ɗum. Baasi alaa e ɓe ñaamde. Wiyaama kadi sababu jippagol aaya o, ko ɓeeɗo haaraaɓe, ɓe cellaani ɓe, gila e rajooɓe haa e wumɓe ɓe. E anna haa'ulaa'i jamaa'ata kaanu yataharrajuuna an mu'aakalati al-asihhaa'i khawfa an yastaqdiruhum. A faami de. Wiyaama kadi ko kamɓe ɓe cellaani ɓe, kamɓe ngaññoo ñaamdude e selluɓe ɓe. Sabi hulde woto ɓe nefde, eyo, ndonka ñaamde, wona ɓe ñaama haqqeeji mumen. Eeyi, jooni Allah jippini oɗo aaya. Wa qiila, wiyaama, oɗo aaya kadi, a faami de. Won ma'ana ko, won ma'ana aaya o, o jippi ko e alhaali jihaadi. Ɓeeɗo ɓe cellaani, so ɓe dañaani yaade jihaadi, bakkaat alaa e dow maɓɓe. Faami de. Wa qiila inna al ayata nazalat fil jihaadi, wal ma'ana ko laysa ala haa'ulaa'i harajun fi takhallufi anil jihaadi. Wa qiila kanat as-sahabatu idha kharaju lil ghazwi dafa'u mafatiha buyutihim li haa'ulaa'i al jama'ati. Wiyaama sahaabaaɓe ɓe so ɓe njahatno jihaadi, ɓe ƴettanno tottirɗe magasinaaji maɓɓe, ɓe ndokka maana ɓe joom ngantuuji ɓe gila e wumɓe en, haa e rajooɓe en, haa ɓe cellaani, ɓe mbaawa yaade ɓe, ɓe kalfina ɓeen maana caggal maɓɓe. Wa yaquluna, ɓe mbiya ɓeen, qad ahalalna lakum, min dagnani on, an ta'kuluna, ñaamoton, mimma fi buyutina, kala ko woni e nder cuuɗi amen. Fa kanu yataharrajuna min dhalik, kamɓe no resndaaɓe ɓe, ɓe ngaña maana ñaamde jawdi ndi caggal ɓeen. Ɗum maana wonana ɓitteende, wonana ɓe satteende. Wa yaquluna, ɓe mbiya, la nadkhuluha wa ashabuha ghaibuna. Minen kay min naata e cuuɗi he, ɓay ko joomum en ko wirni ɓe ngalaa ɗo. Makhafata noon, ɗum noon ko hulde, alla yakunu, fa alla yakuna, faamide, idnuhum an tibi nafsin. Sabi an jaɓi ɓeen taw jaɓi, taw ko mbi, ko jaɓiri ɓe ko, sabi hulde ɓe, woto ɗum waasde wonde taw koye mbelam pittaali ɓeen. Allah no jippi oɗo aaya, wonde faamata oɗo newnana ñaamde ɗe. E ndeke maanaaji fof ene celli. Won laysa alal a'ma, alaa e dow gumɗo harajun bakkaat, wala alal a'raji, alaa e dow rajoowo harajun bakkaat, wala alal marid, alaa e dow tafaaɗo harajun bakkaat. Faamide e ñaamdude e selluɓe, e ñaamdude e ɓe lajata. Wala ala anfusikum, bakkaat alaa e mooɗon, an taakulu, nde ñaamoton, min buyutikum, e cuuɗi mooɗon, maana cuuɗi ɓiɓɓe mooɗon. Naata e suudu ɓiye, ñaama toon kala ko tawɗaa toon, hay so o tawaaka, ɗum bakkaat alanaama e mooɗon. Aw buyuti abaikum, walla naaton cuuɗi jiknaaɓe mooɗon, tawon toon ñaamde ñaamon, hay so on mbaynaaki, ɗum bakkaat alaa heen. Aw buyuti ummahatikum, walla naaton cuuɗi yummiraaɓe mon, tawon toon ñaamde ñaamon, ɗum bakkaat alanaa on heen. Aw buyuti ikhwanikum, walla naaton cuuɗi musidɓe mooɗon, mawniraaɓe mon walla miñiraaɓe mooɗon, naaton cuuɗi mumen, tawon toon ñaamde ñaamon, ɗum bakkaat alaa heen. Aw buyuti buyuti akhawatikum, walla cuuɗi banndiraaɓe mon rewɓe, bakkaat alaa nde ñaamoton e nder cuuɗi he. Aw buyuti a'mamikum, walla e cuuɗi maana wappañeeɓe mon, ɗum woni baabiraaɓe mon sawndiiɓe. Aw buyuti ammatikum, walla e cuuɗi gorgilaaɓe mooɗon. Aw buyuti akhwalikum, walla e cuuɗi kaawiraaɓe mooɗon. Aw buyuti khalatikum, walla e cuuɗi yummiraaɓe mon sawndiiɓe. E aw ma malaktum, walla ko jeyɗon, mafatihu, coktirɗe mon, walla ko ndesnoɗon caabi muɗum. On maana hoolaare ari, on ndesna maana paameta paabi, walla on ndesna on paameta honnon e magasinaaji. Ɗum fof baasi alaa. Aw sadiqikum, walla sehil mooɗon, naata suudu sehil maaɗa, ñaama toon, ɗum baasi alaa. Al maana woni maana ayo, la yajuuzul aklu, e dagi ñaamde, min buyuti, e cuuɗi, man dukira, ɓee ɗo haalaaɓe fof. Wa in lam yahdur, hay sinno ɓe tawaaka. Iza alima, so o anndi kay, ridahum bihi, omo anndi kay so o ñaami, ɓe mettinta ɗum, e dagi o ñaama. Allah wi, laysa alaykum, alaa e mon junahun, bakkaat, an taakulu jami'an, nde ñaamoton taw oɗon ndenndi, oɗon mbaɗi dental, mbaɗon lahal gootal ñaamon, ɗum bakkaat alaa heen. Aw ashtatan, walla ñaamon oɗon cari, gooto fof maana hono bool mum wona bannge, gooto fof paratel mum bannge. Ɗum kadi fof baasi alaa heen. So njiɗi mbaɗon dental ñaamɗo, so njiɗi gooto fof maana e bool mum. Mutafarriqin, fof bakkaat alaa heen. Nazal, aaya o jippi, fi man taharraja an ya'kula wahdahu, won ma ngannduɗaa hoore ma e fittino e hoore mum, wi kañum tan gooto ñaamata. Wa idha lam yajid man yu'akiluhu, yatrukul akla, so o dañaani mo ñaamde, on sahaa o acca, o wasa ñaamde. Allah wi alaa, wonaa hono noon. Fof, fof foti. Nani de. Faami. Laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtatan. Ay, ɓee ɗoo noon ɓe Allah haali ɗoo ɓe. Faami de. Ay, fi man taharraja, wa hum fariqun min al mu'minin, ɓeen ko dental e juulɓe. Yuqalu lahum Banu Laythin, Banu Layth ibn Amr min Kinana. Kana rajulun minhum, ɓee ɗoo gorko e maɓɓe laatinooma, la ya'kulu, ñaamata, wa yamkuthu yawmahu, omo jooɗoto ñalawma kuuru tawa ñaamaani, hatta yajida dayfan, haa heɓa koɗo, ya'kulu ma'ahu. Fa in lam yajid, so heɓaani man yu'akilu, mo omo ñaamda, lam ya'kul shay'an, ñaamata hay batte. Allah wi alaa, mbaɗe noon. Wa qila, wiyaama aaya nazala, jippi fi qawmin taharraju ala al-ijtima'i ala ta'ami. Won yimɓe kadi jaɓataano renndude ñaamde. Ɓe mbi ɗum moƴƴaani. Allah noon faamata wi alaa. Ay, likhtilafi al-akilin, ɗum noon ko sabi seertude maana ñaamooɓe, fi kasrati al-akli wa qillati, ɓeen so ne ñaama, aywa, aywa, ñaamata immaade, ɓeen ko seeɗa tan immo. Ɓeen ɓe ngañi waɗde hurlorde wootere. Allah wi alaa, ɗum alaa baasi. Laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtatan. Fa idha dakhaltum buyutan, so on naati e cuuɗi, cuuɗi mooɗon, la ahla biha, tawa yimɓe ngalaa e cuuɗi he, fa sallimu ala anfusikum, calmine koye mon, mbiye assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, mbiye ndaani. Fa inna malaikata, ay malaikaaji ɗi, taruddu alaykum, en calmito on. Wa in kana biha ahlun, tawi no yimɓe ne toon noon, fa sallimu alayhim, calmine ɓeen. Calmine koye mooɗon, tahiyyatan, salminaango, min indillahi, immoriingo to Allah, mubarakatan, waɗaango barke, tayyibatan, laamngo. Ɗum woni assalamu aleykum. Mbiyo assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kadhalika, hono ɗaa ni, nde jangtoɗaa ɗoo ni, yubayyinu Llahu, Allah ene feññina lakum, wonande on, al ayati, maale diine mooɗon. Yufassilu lakum ma'alima dinikum. La'allakum, mbele jo onon, ta'qiluna, oɗon kaqqila, oɗon paama. Allah wi, innamal mu'minuna, ay woni goonɗinɓe Allah, alladhina, ko ɓeen, amanu billahi, goonɗini Allah, wa rasulihi, e nelaaɗo makko. Ay juulɓe, woni juulɓe haqiqa, ko goonɗinɓe Allah, piɓi goodal Allah, piɓi nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ay ɓee ɗoo juulɓe noon, goonɗinɓe Allah e nelaaɗo muɗum, ɓe wa idha kanu, so ɓe laati ma'ahu, ɓe ngondi e nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ala amrin jami'in, e fii denndinɗo ɓe. So tawi alhaali renndini ɓe nelaaɗo sallam, lam yadhhabu, ɓe njahata, ka khutbatil jumu'ati, ko wano khutba juma, lam yadhhabu, ɓe njahata, hatta yasta'dhinu, haa ɓe cakkitinoo mo. Ay, li urudi fa udhrin lahum. Hay so ɓe dañi ngantuuji, ɓe ɗaccata ɗon nelaaɗo sallam, ɓe njaha, haa ɓe ngara ɓe mbayno. Ay, ka khutbati, ko wano khutba al jumu'a, wal a'yadi, walla iidiiji, wal hurubi, walla golwole, wal hadith, walla so ɓe njeewta, fof ɓe immotaako tan, ɓe ɗacca ɗon anniɓe, ɓe njaha, tawa ɓe ndokka, tawa ɓe ñaagaaka yamiroore, wa ghayri dhalik. Wa kana, laatinoma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idha sa'ida, so ŋabbi al minbara, yawmal jumu'ati, ñande aljuma, wa arada rajulu an yakhruja min al masjidi li hajatin aw udhrin, so won jiɗɗo yaltude jamaa ka, sababu nde haaju mum humtoyde walla ngantu, lam yakhruj, o yaltata, Hatta yaquma, haa o daro, tujaha nabi, e yeeso Nelaaɗo Allah sallam, bi haythu yarahu, o daro ɗo annabi ne yi'a mo, fa ya'rif, annabi annda, annahu, o ɗo de, innama qama, immori, li yasta'dina, ko haa wayno. On sahaa fa ya'dinu, o yamira, liman sha'a, mo haaji min he maɓɓe. Alladhi innamal mu'minuna, ay goonɗinɓe Allah, alladhina, ko ɓeen, amanu billahi wa rasulihi. Wa idha kanu, so ɓe laati, ma'ahu ala amrin jami'in, lam yadhhabu hatta yasta'dinu. Innal ladhina, ayno ɓeen, yasta'dinunaka, ɓe ene cakkitinoo ma, ene ngara ene mbayno ma, ulaika, ɓeen de, alladhina, ɓeen ngoni ɓeen, yu'minuna billahi, ɓe ene goonɗina Allah, wa rasulihi, e Nelaaɗo muɗum. Ɓeen de, fa iza sta'danuka, so ɓe cakkitinii ma, li ba'di sha'nihim, yoga e alhaaliji maɓɓe, fa adhan, yamir, liman shi'ta, kala mo kaaƴɗa, minhum, maɓɓe, kala heen mo njiɗɗa, ene waawi yamirde ɗum. Wastaghfir lahum, imsinanoo ɓe Allah, Allah, ñaagana ɓe Allah yaafuya. Inna Allah, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, kadi Allah ko maana ko jurmotooɗo. Faami de? Ay fa adhan liman shi'ta minhum. Kama waqa'a li Sayyidina Umar, hono ko yanano Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, hina kharaja ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, saanga o yaltidi e annabi, fi ghazwati Tabuka, e nde ɗo wolde. Ɓe njalti haa gasi, haa pokkiri, haythu sta'dana ar-rasula sallallahu alaihi wasallam. O wayni annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ruju'i, ruttaade, ila ahlihi. O wayni annabi, omo yiɗi faade galle. Fa adhina lahu an-nabiyyu, annabi yamiri mo, sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi wi mo, irji', ruttu, fa lasta bi munafiqin, aan a wonaa naafiq, aan ko ngantu heɓtu ma. Wa ka takhallufi Uthmana, hono no lunndagol Seydina Uthmana, li tajhizi, sabi heblugol zawjati, cuddiiɗo makko, mo ngannduɗaa, binti Rasulillahi, ko ɓii Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam, hina matat, saanga nde maayi. Wan nabi, to annabi, sallallahu alaihi wasallam, mutajahhizun, en heblani, li ghazwati Badrin, yaade maana wolde Badri. Eey. Faami haala ka de? Joomiraaɗo wi, fa adhan liman shi'ta minhum, mo njiɗɗa e maɓɓe fof yamir. Fi dhalika, ene kaa ɗo haala noon, tafwidul amri, bownude fiyaaku o, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Li annahu, sabi annabi, al wasitatul uzma, kanko woni jokkorgal manngal, baynal khalqi, hakkunde tagoore nde, wa, faamide, wa rabbihim, e joomum. Eey. Fa in adhina li ahadin, so yamiri gooto, ulima, faamaama, anndaama, min dhalika, e ɗum ɗoon, anna ridallahi, weluya Allah, fi idnihi, ene yamiroore makko. Eey, wa ala kulli haalin, aarif billahi gooto ne haala, o wi, wa khassaka bil huda, Allah de heertini peewal, fi kulli amrin, e kala fiyaaku. Falasta tasha'u, aan de annabi a haajataa, illa ma yasha, so wonaa ko Allah haaji. Joomiraaɗo wi, la taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. La taj'alu, woto mbaɗe, du'a ar-rasuli, noddaandu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, baynakum, hakkunde mooɗon, ka du'a'i, ko hono noddodirgol, ba'dikum ba'dan, yoga e mon e dow yoga. Eey, bi an taqulu, mbiyon, ya Muhammadu, woto mbiye, ya Muhammadu, ya Muhammadu. Bal ɗaccu, qulu, mbiye, ya Nabiyallahi, e ma annabi Allah, ya Rasulallah, e ma Nelaaɗo Allah. Kadi fii liinin, taw ko e newaare, wa tawaadun, e yankinaare, wa khafdi sawtin, e famɗinde maana sawti muɗum. Faami de? Faami. Ay, la tunaadu bismi, woto noddire annabi innde muɗum. Fa qulu, mbiye woto mbiye ya Muhammadu. Woto mbiye ya Abal Qasim. Alaa, mbiye mo, mbiye kay, taw mbiye mo ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, ya Imamal Mursalin, ya Rasula Rabbil Alamin, ya Khataman Nabiyyin, e timmoode annabaaɓe, wa ghayra dhalik. Wa stufida min al ayati, faama e naftoraama e oɗo aaya. Allah wi, la taj'alu du'a rasul. Annahu la yajuzu, dagaaki, nidaa'un nabi, noddude Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam, bi ghayri ma yufidu ta'zima, kala ko naftata mawningol, kala ko tindinaani mawninde, woto noddiron Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon, la fi hayatihi wala ba'da wafatihi. Wonaa e nguurndam makko, wonaa caggal maana nguurndam makko. Kala nde a nodda mo, noddir mo e mawninde e teddinde. Fa bi hadha yu'lamu, no e ɗum ɗo faamete, anna man istakhaffa, kala koyfinɗo bi janabihi, bannge Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kala kuɗɗo yaw e Nelaaɗo Allah, fa huwa, on kafirun, ko keefeero, mal'unun, te ko kuɗaaɗo, fi dunya wal akhirah, aduna haa maana e laakara. Eey, sabu Allah wi, faami de, ƴeewa juulɗo, woto mawnine sawtu mon e sawtu Nelaaɗo Allah, e dow sawtu Nelaaɗo sallam. Woto peññinane mo konngol, woto ɗuuke e makko doole. Kaalde seesa, kaalde e makko needi. So tawi, so mbaɗaani noon tan, golle mon ɗe bonat, kala ko nde Allah bonat, tawa kadi on tinaani. Wa hadhihi al adab, ɗiɗo neediiji noon, kama takunu fi haqqi nabi, no ɗi ngoniri e haqqi annabi ni, takunu fi haqqi hamalati shari'atihi. Ko noon ɗi mbayi kadi e roondiiɓe sariya Nelaaɗo Allah wi, sallallahu alaihi wasallam. Ɓen kadi yo mawnine, yo teddine. O wi, fa yanbaghi, ene haanani, li talamizati al ashyakhi, Almuɓe seeremɓe, an yaf'alu ma'ahum, nde ɓe mbaddata e seeremɓe ɓe, hadihil adab, ɗiɗo needi. Wa yatakhallaqu, ɓe jikkitoro biha e ɗiɗo needi, li yahsula lahumul futuhu, mbele ɓe keɓa fatuhuuji, wal falahu e malal. Faami. Qad, ko goonga Allah wi, ya'lamu Allahu, Allah ene anndi, alladina ɓeen yatasallaluuna, ɓe ene corto, ɓe ene njalta minkum e mooɗon, liwaadan e coornagol. Soornotooɓe njalta ɓe, njalta, yakhrujuuna minal masjidi fil khutbati e khutba, min ghayri istidani, ko aldaa e sakkitinaade, khufyatan e cuuɗagol. Faami de, mustatirina bi shay'in, tawi e mbirnori huunde. Allah ene anndi, Allah ene anndi waaɓe noon ɓe. Ɗum ko naafiqeeɓe ɓe, ɓaywa ɓe ko noon maana mbaɗatno. Faami de. In yadhhabuna wahidan ba'da wahidin. Li anna al munafiqina, sabi naafiqeeɓe, kanu yajtami'una ma'a sahabati, eɓe ndanndoo e sahaabaaɓe fof to jama. Ay, idha raqal minbar, so annabi ngabbi dow minbar he, wa idha kathura an-nasu, si ɓe keewi, nazaru yaminan wa shimalan, so ɓe naati jama ka haa yimɓe ko keewi, kamɓe naafiqeeɓe ɓe lemo bannge nano e ñaamo, wa yakhrujuna wahidan ba'da wahidin, ɓe njalta gooto gooto, ila an yadhhabu jami'an. Allah no wii ɓe, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallalu minkum liwadan. Falyahdhar, yo reeno, alladhina ɓe yukhalifuna, ɓe ene ndundo, an amrihi, ga yamiroore Allah, e yamiroore Nelaaɗo Allah, ɓe ndeeno an tusibahum, nde heɓata ɓe, fitnatun, maana jarabu. Ɓe ndeeno woto jarabi heɓe ande maɓɓe. Aw yusibahum, walla nde heɓata ɓe, adhabun alimun, lepte muusɗe to laakhara. Alaa ko noon, inna lillahi, ne woodani Allah, ma fi samawati, denndaangal ko woni asamawuuji, fof ko Allah jeyi, wal ardi, e ko woni e leydi, fof ko kanko jeyi, alaa mo o rendi. E milkan ko jeyal makko, wa khalqan ko tago makko, wa abidan ko maccuɓe makko. Walla mulkan ko to bannge laamu, fof kanko laami, wa khalqan wa abidan. Qad ko goonga, ya'lamu, Allah ene anndi, ma no ndeen huunde antum alayhi, ko ngonɗon e dow muɗum. Onon maana yamiraaɓe ɓe, Allah ene anndi no ngonirɗon e yamiroore nde. Qad ya'lamu ma antum alayhi min al imani, to bannge gooŋɗingol, wan nifaaqi e naafiqaagal. Wa yawma, omo anndi kadi ñalawma, yurja'una, o tagoji en duttete, ilayhi, fewde e makko. Fa yunabbi'uhum, habra ɓe, bima amilu, denndaangal ko ɓe ngolluno fof. Inna Allah, wallahu, Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko ganndo. Suratul Furqan, makkiyatun. Yo, simoore nde nde jippi ko Makka. Faami de. Summiyat, nde inniraama no bidhalika, wiyaama simoore seerndoore goonga e fenaande, summiyat bidhalika, li anna biha, sabu ne e simoore he, al farqa, seerndude, bayna al haqqi wal batil. Lishtimaliha, sabi moftude simoore nde, ala ahkami tawhid, simoore nde ene mofti ñaawooje wootiɗingol Allah, wa adillati, e dalilaaji tawhid. Wa makarimil akhlaqi, ene mofti kadi jikkuuji tedduɗi, wa ahwali ma'adi, ene haala kadi alhaali maana ruttorde, alhaali maana ñalawma darnga. Fof ne haala e simoore he. Bismillahi, en puɗɗoriima innde Allah, Arrahmani, joom yurmeende huftidinde, wonande denndaangal tagoore makko fof, Arrahim, joom yurmeende heeweejo juɓɓere laakara. Allah wi, tabaraka, teddi, toowi, alladi, on Allah, nazzala al furqana, jippinɗo deftere seerndoore goonga e fenaande, ɗum woni Alqur'aana. E li anna, sabi Qur'aana, farraqa bayna al haqqi wal batil. O jippini Alqur'aana ala abdi, e maccuɗo makko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, li yakuna, mbele Nelaaɗo Allah ene laato, omo laatanoo lil alamin, wonande binndi ɗe fof, al insi wal jinni, duna malaika, nadiran, ko jeertinoowo. Faami de. Kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah neli mo haa o waawa yettinde ko fof tagoore nde fof. Ko amma malaikaaji noon, nelal makko e mumen wonaa risala taklifi. E anna al inzar, ashara ila anna, bidhalika ila anna al inzar khasun bil jinni wal insi. Yimɓe e jinneeji, ɓen ndentinte, ndentinde. Amma malaikaaji kadi, ɓen kam goofata Allah saka ndentinde. Li anna al malaikata la tajuzu alayhim al ma'asi, a faami de, wal mukhalafa. Li ismatihim, sabi reeneede, min dhalika, e ɗum ɗon. Wa in kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ursila lahum, hayso annabi neldaama, nelaama fewde e maɓɓe, irsala taklifin bima yaliqu bihim, ko yaade maɓɓe alal mu'tamadi. Wal hasil, ko gasiri ne haala he, anna irsala nabi, ay neleede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, listaqalan, fewde yimɓe e jinneeji, irsalu taklifin, ko nelgol maana paamirtaade, defeede, yamireede. Wa kadhalika malaikatu. Wa amma lil hayawanati, tawi noon ko neleede e mummanteeje, allati la ta'qilu, ɗi ngalaa haqqillaaji, wal jamadatu, ko irsalu tashrifin, ɗen ko nelal teddineede. Wa amma malaikaaji noon, hayso ko irsalu taklifin, ko geɗe tan jowitiiɗe e maɓɓe, ko Faamiide ko geɗe keeriiɗe, kono wonaa kam to bannge maana golle ɗe jamirooje ɗum. Faamiide. Eey. Alladi, on Allah, lahu, ne woodani, mulku samaawaati, laamu asamaawuuji, wal ardi, e leyɗeele fof ko laami. Walam yattakhid waladan, on Allah kadi jogitaaki ɓiɗɗo. Walam yakun lahu sharikun, o alanaa mo denndidiiɗo fil mulki, e laamu makko. Wa khalaqa kulla shay'in, o tagi maana kala huunde, min sha'ni an yukhlaqa, kala ko foti tageede, maana o tagi ɗum kanko Allah tabaraka wa ta'ala. Wa khalaqa kulla shay'in. Nani de? Ganda min sha'nihi an yukhlaqa. Fa qaddarahu, o fondi ɗum kanko Allah, taqdira, no faamata e fondugol. Faamide. E sawwa o taswiya tan. Hol ɗum maana faam bi an ja'alahu ala shaklin hasanin, o waɗi ɗum maana e mbaadi njoondi, e mbaadi pewndi. Faamide. Ay fa qaddarahu ma taqdira. Wattakhadhu, ɓe jogini o kamɓe heefereɓe, min dunihi, gaa gaa Allah, alihatan, sanamuuji, ɓe ƴeewi allaaji goɗɗi, ɓe ndewi ɗum maana, ɓe mbi kamɓe wonaa Allah yonaani ɓe. La yakhluquna, ɗi tagaani shay'an haydara. Allaaji ɗi ɓe ndewi ɗi, ɗin tagaani haydara, haydara. Ko humti allaaji ɗi ɓe ndewata ɗi, yakhluquna, ko tagaaɗi. Wala yamlikuna li anfusihim, wala yamlikuna li anfusihim, ɗi jeyanaani koye majji darar, loro. Allaaji ɗi mbaawaa duñcande koye mumen loro, wala naf'an, mbaawaa fooɗande koye mumen nafoore. Wala yamlikuna, allaaji ɗi njogaaki, ɗi jeyaani mawtan, maaygol, wala hayatan, wonaa guurgol. Allaaji mbaawaa wuurnude, ɗi mbaawaa maana warde. Ay imatatan li ahadin wa ihyaan li ahadin. Wala yamlikuna, jeyaani mawtan, kono warde hay gooto, wala hayatan, wonaa wuurnude hay gooto. Wala nushuran, wonaa immitinde ka tagooje ɗe, mbaawaa wuurtinde tagooje ɗe ka caggal maayde. Wa qala alladhina kafaru, heefereɓe mbi, in hadha, wonaani o Qur'aana, illa ifkun, sonaa ko fenaande, iftaraahu, nde Muhammad fefindi. Ɓe mbi Qur'aana ko fenaande, o anndi ɓe fefindi ɗum. In hadha illa ifkun iftaraahu. Wa a'aanahu, walli mo, alayhi, e fenaande he, qawmun aakharun, yimɓe woɓɓe. Ɓe mbi kadi o wallinoyi ahlul kitaabi en. Ay, wa hum min ahli kitaabi. Allah wi faqad jaa'u, ɓe de ngaddi zulman, tooñannge, ɓe ngaddi wa zuuran, fenaande. Ɓe de kaali keeferaagal, kaali fenaande. Wonde annabi makko kañum fefindi, kadi wallini yimɓe, nde ko fenaande, ko keeferaagal. Wa qaalu, ɓe mbi kadi kamɓe heeferɓe ɓe, faamide, ay ɗum ɗo shuru'un, wa qaalu kafaru fi dhikri abatilihim, haalde meereeje maɓɓe, al muta'alliqati bil Qur'ani. Nde woni ɓe kaali konguɗi keewɗi jowitiiɗi e ustude Qur'aan o. A faamide, ithra akadibihim, caggal penaale maɓɓe, al muta'alliqati billahi subhanahu wa ta'ala. Caggal ɓe peni e Allah, ɓe mbi Allah ne jogii ɓiɗɗo, ne jogii denndidiiɗo. Ɓe kaalaani ɗon kadi, ɓe ngoni kadi maana e bonnude Qur'aan o. E ɗum noon woni wa qaalu asatirul awwalin, a faamide. Allah faqad jaa'u zulman wa zura. Wa qaalu, ɓe mbi kadi Qur'aana, asaatiiru ko penaale, al awwalina, adiiɓe. Ɗum ko ciimtina daari, a faamide ko aduna ɓe wiye, aduna ɓe mbayini, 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 kono woodaani. Asatirul awwalin. Ɓe mbi ko penaale adiiɓe ɓe. Maana ko ciimtina daari. Faamide. Ɓe mbi iktatabaha, o faamide, iktatabaha, o eggi ɗi, o eggi maana penaale ɗe, maana o waanjiti ɗi. Ko penaale tan, iktatabaha, woni ko waanjiti ɗum, faamide, fayi penaale ɗe, tumla ene pire alayhi makko, bukratan subaka wa asila e kikiiɗe. Ɓe mbi oɗo Qur'aana mo janngata, o eggi ɗum tan ko e yimɓe, daari tan e kabaruuji ɓennunooɗi, on sahaa no faamata, omo ara e ɓeen, ɓeen ene mbinndana mo, ene tinndina mo subaka, ene tinndina mo kikiiɗe haa o huñi, omo ara mo haala, mo haala ɗo, kono Allah nelaani mo, Allah nelaani mo. Faamide. Ay amara bi katbiha li annahum ya'lamuna annahu ummiyun la yaqra'u. Ay ɓe nganndi annabi winndata, ay ɓe iktatabaha. O winndini ɗe, o wi'i ɗe mbinnde. Ay fa tumla alayhi bukratan wa asila. Qul, wii ɓe, anzalahu, jippini Alqur'aan o kay, Allah ne fenna ɓe, jippini Qur'aan o, alladhi, ko on Allah, ya'lamu sirra, gannduɗo ko birniindi, fi samawati, to asamawuuji, wal ardi, e leyɗeele. Innahu, Allah, kaana, o seeraani, ghafuuran, ko jaafotooɗo juulɓe, rahiiman, ko jurmotooɗo juulɓe. Faamide, innahu kaana ghafuuran rahiima. Iyo, faamide, ɗum ɗo ko bannge Qur'aan o. Ay, ɗo kadi shuru'un fi ba'di qabaihihim, ɗo kadi omo naatan ma e haalde yoga e ayibaaji maɓɓe, boneeji maɓɓe, kamɓe heefereɓe. E qaalu, haa ɓe kaali ɗum fi haqqi rasuli, to bannge Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal maana ko ayyu shay'in, a faamide. Eey. Ɓe mbi kadi kamɓe heefereɓe, wa qalu mi ma li hadha rasuli, i ko heɓi o nelaaɗo, o mbiyoyo ko nelaaɗo, i ko heɓi o kam ya'kulu da'ama, ene ñaama ñaamde, wa yamshi fil aswaq, ene yaha e jeereji. Lawla unzila, ko hanno jippini ali ilayhi fewle makko, malakun malayka, fa yakuna malayka o laato ma o wonde e makko, nadiran taw ene jeertini. Malayka o yusaddiqu ene gonɗinamo, wi aha kay ko Allah neli mo, ko Allah neli mo. E ɓe mbidani kamɓe heefereɓe kadi. Ey ayu shay'in hasala, hoko hol huunde fof hemde li hada, li hada la yadda risalata, o jaha o nodde to nelal Allah. Haala kawni ya'kulu da'am, o ñaama ñaamde, kama na'kul, o yamshi fil aswaq, o yaha jeereji, bi talabi rizqi, kama nafal no mbatten ni. I joni noon o wiya ko Allah neli mo. Faami de. Iyo, ɗum kay woodani. Ɗum fof wona ko sifa jaggiɗe nelaaɗo Allah sallam woni ha. Ɓe kaalita ko ɓe kaalata ɗo ko. Faami de. Ɓe mbi lawla unzila, ko hanno jippini ilayhi fewde makko malakun malayka, fa yakuna ma'ahu nadiran. Aw yulqa, walla jippe, walla werle ilayhi fewde makko kanzun, mana ngalu, mina sama, immoto asaman, yunfiqu, taw mo nafqo e hen. Taw wala yahtaju ila al-mashi fi aswaqi. Taw harjinta yaade e jeere. Ɓeyde ko Allah neli mo. Yo Allah hokku mo tan dépense makko taw yahata jeere. Talabil ma'ashi. Aw takuna lahu jannatun, walla woodana mo ngesa, walla heɓa ngesa mawba, ya'kulu minha, taw o ñaama e mabba, e min simariha, fa yaktafi biha, o hijjata e ngesa he. Allah wi, wa qala zalimuna, heefere ɓe ɗen mbi, heefere ɓe mbiyan julɓe kadi, kamɓe heefere ɓe kucci e julɓe, julɓe wonduɓe nelaaɗo Allah ɓe, habbiɓe nelaaɗo Allah ɓe, sallallahu alaihi wasallam, ɓe mbi julɓe, in tattabi'una, ngannde de onon on ndewaani, illa sona rajulan mashura, gorko mo ngannduɗaa ko bilaaɗo, gorko mo ngannduɗaa ko dabraaɗo, ko golla haqqille mum ha iwe sago muɗum. In tattabi'una illa rajulan mashhuran, ay makhdu'an, koɗaaɗo, maghluban ala aqlihi, o ittaade haqqille muɗum. Joomiraaɗo yo unzur, ndaar, kayfa darabu laka al amthala, holno ɓe mbaɗiran ma tindi. Faami de. Yo tan ɗum, ɗum no mbaɗa mawni ka Allah ni, ɓe nganndirma ni, ɓe mbiya ka, ɓe mbima ka dabraaɗo, faami de, ka ustaare tan ɓe gasirani maɗa. Wal muhtaju ila ma yunfiquhu wa ila malakin yaqumu ma'ahu bil amri. Yo tan ɗum ɗo ko mbiyata ni poɗɗa, ni poɗɗa waɗde. Ɓe de fa dallu, majji, majji ni bi dhalika, ko ɓe kaalata ɗo ko, ɓe majji ani huda ka peewal, ngene ponno mana jaɓde ngal. Woni fala yastati'una, ɓe kattanaani sabilan laawol fawde peewal. Faami de, ngarduɗaa e maɓɓe ko mbele e maleeɓe peewa, kono enen ɓayri ko ɗum ɗo ɓe kaalata, ɓee ɗo de majji, fala yastati'una sabilan. Tabaraka, takathara khayru, faami de. O wi tabaraka, heewi moƴƴere Allah. Tabaraka, moƴƴere heewi, tabaraka, faami de, teddi, alladhi, on Allah, in sha'a, so haaji, ja'ala laka, waɗanma, khayran min dhalika, ko ɓuri moƴƴude ko ɓe kaali ɗo ko. Ko ɓe mbi ɗo, ko ɗum ponɗuɗaa heɓde ko, Allah so jolnama waɗanma ko ɓuri ko ɓe kaali ɗo ko. Faami de. Faami de. Alladhi, on Allah, ja'ala laka, waɗanma, khayran, ko ɓuri moƴƴude, min dhalika, ko jangta ɗo ko. Alladhi qalu min al-kunuzi wal bustani. Waɗanma jannati, waɗanma aljannaaji, waɗanma gese, ɗe nganndanɗaa hoore ma tajiri en doga, min tawi les muɗum, al anharu, caali. So jolama waɗanma gese, taw gese ɗe caali ne ila heen. E fijjude ko aduna ka. Li annahu, kono Allah noon, sha'a, o haaji, an yu'tiyahu iyyaha, ko nde o dokkata Nelaaɗo sallam aljanna, fil akhirati, laakhira. Kono so jolanooma gila ko aduna ka, o dokkatnoma mana aljanna. Wa yaj'al laka qusura, waɗanma kuɓeeje, aydan kadi so jolaama kadi, waɗanma kuɓeeje gila ko aduna ka. Kuɓeeje jooɗɗe, taw kala no sinkortode, kuɓeeje ɗe mana mbay noon. Mana wa yaj'al laka qusura, so jolaama kadi waɗanma ɗum kanko Allah. Faami de. Joomiraaɗo wi bal ɗaccu kazzabu, ɓe penni, bis sa'ati, mana darnga. Bal ɗaccu kazzabu, heefere ɓe penni, bis sa'ati, mana darnga. Ɓe penni mana ñalawma darnga. Wa a'tadna, Allah min keɓnani liman kazzaba bis sa'ati, wonande on pennuɗo darnga, sa'iran, mana hono jeynge huɓɓooɓe. Aha, fa iza ra'atuhum, so jeynge yii heefereɓe, min makanin, immoraade nokku, ba'idin, goɗɗuɗo, so jeynge soynima heefereɓe, sami'u laha, ɓe nana nange, taghayyuzan, barñitagol. Ɓe nana jeynge ma fameta enge, famide enge fasa. E kal ghadbani, no cikkuɗo mana hono dillirta ni. E iza, famide, iza ghala sadruhu min al ghadabi. So becce ɗe mana fameta hono noon wuli, sababu tikkere nde becce ɗe dirta ni, ɓe nana jeynge nde dira. Wa zafiran, e kaacaali, ay sawtan shadidan, sawtu mana cattuɗo. So jeynge soynimama tan mana raŋanaɓe. E. ɓurata ghalizan wa zafira. Idha ra'athum haqiqatan noon bi ayniha. Jeega yirra ko gite mum ŋaas. Lima fil hadith, sabi naari hadith annabi sallam. Annabi, "Man kadhaba alayya muta'ammidan," kala penɗo yam taw ko teyi, falyatabawwa, yo heblu, bayna aynay jahannama, ɗo hakkunde gite ɗiɗi jeygol, maq'adan, jooɗorde. Kala penɗo kam taw, kala penɗo yam taw kañum teyi, yo ƴeew jooɗorde makko, o waɗa hakkunde gite ɗiɗi jeygol ɗo. Qila, wiya, "Ya Rasulallahi, awalaha aynani, mete jeygol jogii gite ɗiɗi?" Qala, wiya, "Aha, ama sami'ta, mata on nanaani Allah azza wa jalla yaqulu, ene wiya, idha ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira." O yakhruju, ene yalta, unuqun, daande, minan naari, e jeygol jahannama he, lahu aynani, daande ne jogii gite ɗiɗi, yubsirani, gite ɗiɗi ji'ooje. Wa lisanun, e ɗemngal yantiqu, ngal ene haala. Fa yaqulu, jeygol nge wiya, ɗemngal ngal wona e haalde, "Wukkiltu, mi wakkilaama, biman ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar," kala badduɗo e Allah deweteeɗo goɗɗo. Falahu, ay jeygol, absaru, ɓuri waawde yiide, bihi, keefeero, min at-tayri, e jiygol ndiwri, bi habbi simsimi, e nder ɗo abbere. O yaltaqitu, hocca abbere nde. Ndiwri no yiirata abbere nde, hocca ɗum ni, jeygol ɓuri waawde yiide keefeero. Wa fi riwayatin, yakhruju, ene yalta, unuqun, daande, minan naari, immoraade jeygol, yawmal qiyamati, lahu aynani, jogii gite ɗiɗi, yubsirani, ji'ooje. Wa udhunani, e noppi ɗiɗi, yastami'ani, keɗotooɗi. Yo Allah, yasma'ani, nanooji. Wa lisanun, e ɗemngal yantiqu, kaalawal. Yaqulu, jeygol, ɗemngal wona e wiide, "Inni, min de, wukkiltu, mi wakkilaama, bi kulli jabbarin, kala dundariyanke, anidin, candallo. Wa bi kulli man da'a, e kala nodduɗo, ma'a Allahi, wondude Allah, ilahan akhar, kala dewduɗo Allah e ko wonaa Allah. Wa bil musawwirina, e portilooɓe, ɗum woni maana natooɓe, fewnooɓe nate, ceha maana hono no neɗɗo haa mbaadi mum daro, walla ceha maana ummanteeje. Ɓeen kadi maana jeygol wakkilaama mum. Wa hadha noon madhabu ahli sunnati. Wa qalatil mu'tazilatu al kalamu ala hasbi mudafin wa idha ra'at zabaniyatuha. Faamini. Joomiraaɗo wi, "Wa idha ulqu minha." E kadi maana jeynge nge, ay min makanin ba'idin, masiratuhu sanatan, wa qila 500 sanatin. Wiyaama maana hono noon min makanin ba'idin o, kono yaarne foti duuɓi 500, jeynge o soyno heɓere ɓe. Wa idha ulqu, so ɓe mberlaama, minha, e nder jeynge he, makanan, e nokku, dayiqan, ɓittuɗo, da'aw, ɓe nodda, hunaalika, toon, wal muqarrabina, ɓe ngoni sinnondiraaɓe, musaffadina, ɓe ngoni tonngaaɓe, qad qurinat, ene sinnondiraa, aydihim ila a'naqihim fil aghlali. Juuɗe ɗe e daaɗe ɗe ne kaɓɓa e ceenuuji. So tawii maana faamde ɓe mbeddaama e jeynge ɓe ceena, da'aw hunaalika, ɓe nodda toon, suburan, halkaare, ɓe nodda halkaare maɓɓe. Allah wi ɓe, "La tad'u al-yawma," woto nodde hannde, suburan wahidan, halkaare wootere. Wad'u, nodde, suburan, kalkale, kathiran, keewɗe. Faamide. Joomiraaɗo wi, qul, wi, adhalika al-madhkur, mbele ko o jangtaaɗo, min al-wa'idi, e leele sakkoore, wa sifati naari, sifa jeyngol. Ko haalaa ɗoon e leepte, e keefeero jogori waade, khayrun, mbele ko ɗum ɓuri moƴƴude ne? Am walla ala jannati, ko aljanna, al-khuldi, caasal. Aljanna kay ɓuri moƴƴude. Allati, on janna, on aljanna, wu'ida al-muttaquna, mo hulɓe Allah podanaa ɗum. Kanat, aljanna o laatanii on, lahum, wonande ɓe, kamɓe hulɓe Allah ɓe, o laatiima jazaan, ko njoɓdi maɓɓe, wa masiiran, ko ruttorde maɓɓe. Lahum fiihaa, ne woodani ɓe aljanna he, maa yashaa'uuna, kala ko ɓe kaaji, kala ko joomum maana tuuya, minan na'iimi, e neemaaji, ɗum woni ko Allah rokkata ɓe. Faamide. Faamide. Kala ko neɗɗo yiɗi ko Allah rokkata, minan ni'ami, e neemaaji, Allah yiɗi bihim. Amma ma la yaliqu bihim, tawi noon ko leeɓdaani e maɓɓe, fala yakhdur bi balihim, ɗum jolataa e ɓerɗe maɓɓe ni. Fa kullu insani, kala neɗɗo, yurdihi Allah, Allah ene welno mo, bima a'ta, e ko rokki mo ko. Wala yaltafitu ila ada'i man huwa ashraf minhu. Hay gooto yiyata toon dokkal goɗɗo ene ɓuri ko rokka ko. Gooto fof maana ko Allah ko hokkata ɗum ko, ɗum tan woni ko yiyata, ɗum tan maana woni ko yoni ɗum. Wala yakhdur bi balihi, jolataa e ɓernde gonɗo aljanna, su'aluhu, ñaagaade mo, hono ko rokki goɗɗo o ko. Ɗum woni lahum fiha ma yasha'una. Khalidina, wal haala ko ɓe saasɓe, kadi ko ɓe saasooɓe maana e nder aljanna he. E kana, laatiima noon, nde ɗo fodoore, ala rabbika, e joomi, wa'dan mas'ula, ko fodoore lamnditeende ñande darnga. Yas'aluhu, ene lamndoyo Allah, man wu'ida bihi, on mo, on podanooɗo fodoore nde. Hol ɗum? Ɓe mbiya, rabbana wa atina, joomi o dokku min, ma wa'adtana ala rusulika, ko podanɗaa men e ɗemngal nelaaɓe maaɗa. Aw tas'aluhu lahumul malaikatu, walla alaa ko malaikaaji lamndantooɓe, malaikaaji mbiya, rabbana, yaa an joomi amen, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Allah wi, wa yawma nahshuruhum, ñande min ndenndini ɓe, kamɓe heeferɓe ɓe, wa ma ya'buduna, e denndaangal ko ɓe ndewata min duni gaa gaa Allah, gila e malaikaaji, haa e Annabi Isa, haa e Uzairu, haa e jinneeji ɗi. Kala ko ɓe ndewanno ko wonaa Allah fof immine darne. Fa yaqulu, Allah wiya ɓe. Allah wiya maana ko ɓe ndewanno ko. A faami de? Allah wiya ɓe, antum, mbete onon. Onon, mbele ko onon. Adlaltum woni majjinɗon. Adlaltum woni, antum, mbele onon. Adlaltum woni majjinɓe ibadi jeyam hawla e ɓeɗo. Mbele ko onon majjini ɓeɗo jeyam. Ko onon mbiɓe ngam ɓe ndewa on. Awqa'tumuhum fi dalali bi amrikum iyyahum bi ibadatikum. Iyo ko onon mbiɓe ɓe ndewa on. Ɓe ndewi on maana ɓe majji. Jekki maana ko onon majjini ɓe. Am hum, walla ala mbele kamɓe. Dallu sabila, kamɓe majji laawol, kamɓe majjini koye maɓɓe. So Allah wi nani haa gasi, qaalu ɓe mbiya, kamɓe rewetenooɓe, ɓe mbiya, subhanaka, senaade woodanima. An Allah, an kay a seniima, amma la yaliqu bika, daa ko haandaani e maaɗa. An kay a haandaani denndidiiɗo, a haandaani famata e cuddiiɗo, a haandaani e ɓiɗɗo. Ma kana yanbaghi lana, ma kana laata yanbaghi lana, ene haanani min. Minen kay haananaani moƴƴanta min, an nattakhidha min jogito, min dunika gaagaa maaɗa, min awliya e heediiɓe, ɓe ngannduɗaa hoore maa ɓe ene ndewa min. Minen kay min jogotaako yimɓe, ene ndewa min, emin ngoni faamide, min ngoni reweteeɓe mumen. Walakin kono kay aan Allah, matta'tahum ko aan dahmiti ɓe, wa abahum dahmita jinnaaɓe maɓɓe. Min qablihim ko adii ɓe ngarata, bi idalati umuri, e juutnude nguurdameeje maɓɓe, wa sa'ati rizqi. Hatta nasu dhikra, haa ɓe njejjiti waaju, ɓe ɗacci maana hono waaju, tarakul maw'izata wal imana bil qur'ani. Wa kanu, ɓe laatiima qawman ko ɓe yimɓe, buuran maana halkiiɓe. Allah wi heefereɓe, ɗi jonde faqad kazzabukum, ɓe penni on. Ɓe ndewanno ɗon ɓe, ɓe penni on, ɓe kaali. Ɓe penniri on bi ma taquluna, e ko kaalano ko wonde ko ɓe Allaji. On anndi kamɓe wona Allaji. Allah wi fama yastati'una, ɓe kattanta, ɓe kattanaani, nasran, sarfan, duncude lepte ɗe gaa mon. Ay ɓe ndewanno ɗon ɓe, ɓe mbaawa haɗde on lepteede, wala nasran wona ballal, ɓe mbaawa kadi wallude on kadi. Wa man yadlim, kala mo tooñi, kala mo renndini Allah min ko e mooɗon, kala e mon dewɗo ko wona Allah, nuziqhu min meennam azaban kabiran, lepte cattuɗo laakara. Allah wi, wa ma arsalna min nelaani min qablik, wa ma arsalna qablaka, min nelaani ko adii ma min al mursalina nelaaɓe, illa innahum sona ɓeen ɗon nelaaɓe, la yakuluna ta'ama, eɓe ñaamano ñaamde. E faamide. Wa yamshuna fil aswaq, eɓe njahanno e jeereeji. Wadde fa anta mithluhum, aan mbaɗa kono ɓeen nelaaɓe ɗi fi dhalika, to bannge yaagol e jeere e ñaamgol ñaamde. Wa qad qila lahum, nelaaɓe wiyanooɓe, mithlu yeru ma qila laka ko mbiyeɗaa ko. Wadde muñtanaa kono ɓe muñirnoo ni. Allah wi, wa ja'alna min mbaɗi ba'dakum, yoga e mon li ba'din, wonande yoga keddiiɗo, fitnatan ko jarabi. Allah waɗi tagoore nde, yoga heen ko jarabi maana keddiiɗo o, ay baliyatan. Ubtiliyal ghaniyu, ay galo o ene jarribora, bil faqiri e miskino. Galo o ene jarribora e yawaade miskino. Miskino kadi ne jarribora e haasidaade maana galo. Ay wa sahihi celluɗo ene jarribora bil maridi ñawɗo. Celluɗo o kadi no faamata wona e wasaade cellal muɗum, ñawɗo o kadi wona e sunaade, ɓe kañum holko, kañum ne holko, hol sababu o kañum dañaani cellal. Ay. Wa sharifu tedduɗo, ɗon ne jarribora bil wadi'i, e pukkiɗo martaba o. Joom martaba o yiyata gonɗo les mum o, faamide huunde fof ko gonɗo les o de, kañum e maana faamata mawni ko e dow makko. Ay, yaqulu sani fi kulli ma li la akunu, aywa, kal awwali. Faamide. Maana Allah waɗi aduna o. Ay, inna dunya, ay aduna o, daara bala'in. Inna dunya, ay aduna o, daaru bala'in, ko galle maana jarribaaji, jarribagol, wamtihaani e ƴeewndagol. Faqad ja'ala, Allah waɗi, ba'dal abidi, yoga e jeyaaɓe makko, fitnatan ko ɓe jarabi, li ba'din, wonande yoga keddiiɗo. Holko waɗi noon noon? Ko li yadhara, ko haa feeña, as-sabiru muñɗo, min ghayrihi, ko e muñaani. Walla li yudhira, haa o feññina, as-sabira muñɗo, min ghayrihi, e muñaani. Ɗum tan waɗiri noon. Ay ubtiliyal ghani bil faqiri. Fal ghani, ay galo o jooni, mumtahanun ko jarribora bil faqiri baasɗo o. Sabu yahsuduhu, miskino o, baasɗo o wonta ko e haasidaade maana faamata galo o. Ay, ko haasidi ko wonani mo jarabi, o dañi ɓilaare, wal faamide. Wal faqiru, ay maana miskino o kadi, on kadi mumtahanun bil ghani, ko jarriboraaɗo galo o. Galo o kadi dañi jarabi, sababu woni maana miskino o. Holɗum faamide? E yusakhiru bihi, omo jalkita maana faamita, yalla yaskharu bihi, omo jalkita miskino o. Wona jalkitde on e yawaade on. Ay, o dañi kanko ne jarabi. Ayo, ay, o yahtaqiru, o jaasnamo. Wa sahihu, ay celluɗo kadi, mumtahanun ene jarribora bil maridi ñawɗo. Mo Allah rokki cellal o kadi, on kadi ne jogii jarabi, faamide. Faamide on, On kadi ma bil maridi ñawɗo. Ñawɗo o ene dañi jarabe, taw heɓiri jarabe koye celluɗo o. Hol ɗum yaquulu o wiya, lima lam nu'afa, ko waɗi min cellaani, ko waɗi min ndokkaaka cellal, ɓe ene jeyaa e koyɗe mum, ɓe ene jeyaa ene jogii gite, ene jogii nanɗe, minen min ngalaa ɗum, min ngalaa ɗum. Wona sino min mbattino, misla haada no o wayni. Ay, ɗum ɗo ko jarabe, yo muñiraani Allah. Wal maridu ñawɗo o kadi, tahan on kadi dañi ene heɓiri jarabe, ɓe sahi celluɗo o, ñawɗo, faamide. Hol ɗum kanko, hol jarabe makko kanko maana celluɗo o, a yiyata kanko ɗo mawnikino, alayhi mo sellaani o. Ay, wa yaghtarra o fuuntoro, bi sihhati cellal makko. Wa sharifu ay tedduɗo, kal anbiya ko wano annabaaɓe, wal ulama e annduɓe, wa sulaha e moƴƴuɓe, ɓe kadi mumtahanun no jarribora, bil wadi e jaasɗo o. Mo alaa martaba o, ene daña jarabe, taw jarabe immiiɗo ko e maɓɓe. Hol ɗum yahsuduhu, o haasido maana galo o, o haasido ganndo o, o haasido laamɗo o, ala ma a'tahu Allah ko Allah rokki o. Wa hakada ko ni tan wayi. Ay, wal makhlasu, woni ɓoccitorde min zalika e ko haalaa ɗo ko, as-sabru ko muñgol, ala ahkamillahi ñaawooje Allah, wa rida werde biha ñaawooje Allah. Neɗɗo welaama ñaawooje Allah tan, on hisi e jarabe he. Li anna al wajiba, sabi waɗɗi alal insani e neɗɗo, an yanzura ko nde o ndaarata fi umuri dunya geɗe aduna, ila man huwa dunahum. Geɗe ko faati e aduna, so mo ƴeewa, yo ƴeew maana gonɗo les makko. Woto o hoyno gonɗo dow makko. Ay, wala yanzuru, woto ndaar, ila man huwa fawqahu. Li alla yazdari ni'matallahi alayhi, woto o hoynir neemaaji Allah ɗi Allah waɗani mo ɗi. So o ndaari gonɗo dow makko tan, o ƴeewat ko Allah rokki mo ko. Taw ko ƴeewata ɗon ko, gonɗo les makko o woni ko ɗum woni ko yiɗi, ɗum woni ko ñaagotono Allah yo Allah rokku ɗum. Eyi, ko faati e aduna, so mo ƴeewa, yo ƴeew maana faamata gonɗo les makko. Faamide. Wa fi umuri al-akhirah, tawi noon ko geɗe jowiti e dewe Allah, ko faati e laakhara, so mo ƴeewa, so mo yiɗi maana faamata honno yaade, yo ƴeew ila man huwa fawqahu, yo ƴeew gonɗo dow makko. O ƴeewa oɗo no waawi rewde Allah, no dañiri haaju e dewal Allah, faamide li yasrifa nafsahu, mbele on firli hoore makko, fa yarji'u rutto alayha, e fittaandu makko bil lawmi e ñiŋoore, wonde dewe nimsa. A faamide on sahaa to bannge dewe Allah, o ƴeewa maana ɓeeɗo no ndewrata Allah ni, o ƴeewa hoore makko no wayi jaasde ni, no wayi famɗude ni, mbele kanko ne mo ŋabbo fayi dow. To bannge faati e geɗe Allah, yo ƴeew maana gonɗo dow makko, o waawa ñemmbude ɗum. To bannge no faati dañi aduna, yo ƴeew gonɗo les makko, mbele omo waawa yettude Allah e ko Allah waɗani mo ko. Wa min huna ko ɗo woni yanbaghi ene haani suhbatu salih wondude e moƴƴuɓe, wal masakin e wonde e miskineeɓe, wa murafaqatuhum yaadude e maɓɓe, yaqtadi bihim mbele omo ñemtina ɓe. Faamide. Ala kulli haalin, ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan. Atasbiruna, mi ƴeewa mbele on muñat. Atasbiruna, mbele oɗon muña, ala ma tasma'una ko nanoton, mimma nubtalitum bihi, eɓe jarriboɗon e mum ɓe. Woni maana aaya o, ko isbiru maana muñe. Faamide. Aywa, bil jumlati fal fitnatu, woni fitna o tan, ko an yahsuda al mu'afi, ko nde haasitto, faamide, al mubtala, faamide. An yahsuda al mu'afi al mubtala. Wa sabru, woni maana muñal, an yahbisa kullun minhuma nafsahu. Gooto fof dumba fittaandu muɗum. Wa ala kulli haalin, kanko maana dafaaɗo o, o waasa segde, o waasa haaɓde. Kanko celluɗo o, o waasa mawnikinaade e cellal ngal Allah waɗani mo ngal. Faamide. Sabu annabi ne haala e hadis, faamide, waylun lil aalimi, halkaare woodani ganndo, taw minal jaahili, immoriima ko e jaahili. Sabu maana o yawo jaahil o, o yawo majjuɗo o, wiya an anndaa hay batte, an ko ni mbaɗa, ko ni mbaɗa. Ay waylun lil jaahili, waylu kadi woodani jaahil, minal aalimi, ummoraade e ganndo. Kanko jaahil o kadi mo yawo ganndo, o wiya onon ko mawnikini, onon ko ni mbaɗa, ko ni mbaɗa. Waylun lil maliki, halkaare woodani laamiiɗo, minal mamluki, immoraade e laamaaɗo. Eyi, laamɗo o yaha lora laamaaɓe ɓe, o tampina ɓe. Ay, wa waylun lil mamluki, halkaare kadi woodani laamaaɗo, minal maliki, laamiiɗo. So ɗoftaaki, o waɗaani ko foti waɗde ko, caɗeele wonan tan. Wa waylun lil shadidi minad da'if, halkaare woodani neɗɗo cattuɗo e neɗɗo loorɗo. Neɗɗo jogiiɗo semmbe, jogiiɗo doole, heewi tan ko lorde mo waawi o. Faamide. Wa waylun kadi lid da'if minash shadidi. Loorɗo o kadi ne daña kadi musiba, taw no paamete ko e joom semmbe o, ko ɗum no paamete o yawo on, o haasido on ko Allah waɗani mo ko. Ala kulli haalin, yo Allah hokku en yurdirde e yamiroore Allah tabaraka wa taala. Allah wi, wa kana rabbuka, jooma seeraani, basiran, ko ji'oowo, ko kumpitiiɗo, biman yasbiru, on mo ene muña, wonande jarabuyeeji ɗe fawi mumen. Wa man yajza'u, e mo ene ƴeƴƴito, waasa muñde fof, Allah ene humpiti. Sadaqallahu al-azim. Ay, omo haala ɗo, o wi, fala tanbaghi, haanaani, ash-shakwa lil khalqi, wullita tagoore. Ko heɓum fof mo wullito yimɓe. Min mi wayni, mi waatini, mi waatini. Ala. Wala izhar, wona feññinde ma fil qulubi, ko woni e ɓerɗe makko, jaraani ko mo feññina. Bal in wajada shakhsu, neɗɗo heɓi, so neɗɗo tawi fi nafsi hoore mum, sabran muñal, so tawi Allah rokki muñal e jarabuyaaji ɗi garooji e makko, fal yashkurillah, yo yettu Allah, woto wi yimɓe min ko mi muño, min ko ni mbaami, min ko ni mbaami. Wa in wajada ghayra dhalik, so tawi noon ko e ɓernde makko ko wonaa noon, fa alayhi, ne waɗɗi mo an yarja ila rabbi, o rutto fewde e joomi ko, o rutto ɓe nadami nimsude, wa tawbati maana e tuubu. Sadaqallahu al-azim. Bismillahi. O wi alqasamatu, omo haala ko wiyetee qasama. Qasama woni goondooje. An Rafi ibni Khadijin radiyallahu ta'ala anhu, anna Muhassiyata, faamide, anna Muhayyasata ibna Mas'udin wa Abdallahi ibna Sahlin intalaqa, faamide, qibala Khaybara, fatafarraqa fi nnakhli, fa qutila Abdullahi, fattahamu lyahuda, fa jaa akhuhu Abdurrahmani wa ibna ammihi, faamide, Uwaysa, faamide, wa Muhayyisatu ila nnabi sallallahu alaihi wasallam, fatakallama Abdurrahmani fi amri akhihi wa huwa asgharu minhum. Qala Rasulullah sallam, kabbiril kubra, aw qala liyabda'il akbaru, fatakallama fi amri sahibihima. Faqala Nabi sallam, yuqsimu khamsuna minkum ala rajulin minhum, fa yudfa'u bi rummatihi. Wa ala kulli hali, habrama ga oɗo sahaba Nelaaɗo Allah sallam, biyeteeɗo mana Rafi', o wi biyeteeɗo, faamide, Muhayyisata ɓii Mas'ud e Abdullah ibn Sahli, ɓee ɗo ɗiɗo ɓe njehiino e bannge Khaybara. Khaybara ko Yahuudiyankooɓe ngoni toon. On sahaa ɓe ngari haa e nokku tamarooje, ɓe ceerti. Nde ɓe ceerti noon, Allah waɗi maana Abdullahi o wara. Abdullahi on wara. Ndeen on waraama noon, kamɓe maana waranaaɓe, ɓe tuumi Yahuudiyankooɓe ɓe. Ɓe mbi ɓe ko nokkuuji Yahuudiyankooɓe, so juulɗo waraama heen, Yahuudiyankooɓe mbari ɗum. Fa jaa akhuhu Abdurrahmani, kanko maana baranaaɗo, baraaɗo, hono musidɗo makko ne wiyee Abdurrahmani, e ɓiɓɓe ɗiɗo maana faamata baaba makko tokooso, faamide, Uwaysa e Muhassiya, ɓe ɗiɗo ɓe ngari, ƴentude e musidɗo makko o, e ɓiɓɓe makko ɗiɗo tokosɓe, ɓe ngari to Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nden ɓe ngari, fatakallama Abdurrahmani fi amri akhihi. Abdurrahmani o woni e haalde kabaaru maana musidɗo mum baraaɗo o. Nelaaɗo sallam wi, kabbiril kubra, mawnin mawɗo, accu mawɗo o haala, accu mawɗo o ado jantaade. Eeyi. Aw qala, walla wi, fal yabda'il akbaru, accu mawɗo o haala. Eeyi, so mawɗo so ngari, ko mawɗo o maana jantoto. Fatakallama, ɓe kaali, fi amri sahibihima, e musidɗo, kabaaru musidɗo maɓɓe. Ɓe mbi maana oɗo musidɗo men ko baraaɗo, waɗi mo ko Yahuudiyankooɓe. Sabu ko janooɓe wara. Fa qala nabiyyu sallallahu, annabi wi, yuqsimu, yo woon, khamsuna minkum, 50 mon yo, khamsuna minkum, ƴeewee onon waranaaɓe, 50 mon ndaro, ngoonda, ala rajulin, e dow gorko, min e maɓɓe. 50 mon yo ngoon, gooto 50, on sahaa e dow Yahuudiyankooɓe, on sahaa ɓe nannga gooto e maɓɓe, on sahaa ɓe mbarto. Fa yudfa'u bi rummatihi. Faamide. Fa yudfa'u, o totte, faamide, bi rummatihi, ɗum woni e daande makko. Faamide. Taw daande ne haɓɓa ɓoggol, totte, faamide, taw adde, on sahaa yofte. Fa qaalu, ɓe mbi, i, ɗum ɗo de amrun ko kabaaru, lam nashhad, min tawaaka ɗum, kamɓe maana wiyaaɓe ɓe ngoonɓe. Ɓe mbi, minen de min tawaaka, min nganndaa kayfa nahlifu, hono min ngoondirta. Nden ɓe mbidaani, qaala, annabi wi, a faamide, fa tubri'ukum, wadde onon ene hisna on, onon Yahuudiyankooɓe, onon ene hisna on, bi aymaani khamsina, onon ene ngoonde, wadde ngoonde goole 50, onon ene maana njaha. A faami? So ngoonde, ngoonde 50, onon on ɓiltima wadde on njehi. Kamɓe so ɓe njaɓaani wonde tan gasi. So ɓe ngoondi haqqe maɓɓe o tabita. So ɓe ngoondaani on ngoondi, gasi haqqe o, onon ne ɓoccitoɗon. Qaalu, ɓe mbi, ya Rasulallahi, i ɓe qawmun kuffaru, ɓe ɗo yimɓe heefere, faamide. Fa wadaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam totti iddiya makko. Min qibali, to bannge muɗum. Annabi sallallahu ƴetti iddiya mo fonno totteede o, kanko maana mo fonno tottude o, kamɓe Yahuudiyankooɓe, annabi ƴetti iddiya totti koreeji makko ɗi. Faamide. Faamide. Albabu sani, salisu, fi man, faamide, fi man yuhdaru, mo nganndanɗaa hoore maa ƴiiƴam mum ene juurne, mo nganndanɗaa ƴiiƴam ko meere, so waɗi ne wartataake, omo haala ɓeen ɗoon. An ibni Imrana, walla an Imran ibni Husayn, habrama ga oɗo radiyallahu ta'ala anhu, anna rajulan, wonde gorko goto, adda, o ŋatino, yada rajulin, jungo gorko. Woodi ŋatɗo jungo goɗɗo. Fa naza'a yadahu, o bippi jungo makko ngo, min fami hunuko nganɗo. Fa waqa'at, yani, saniyatahu, ñiiƴe makko muñirɗe ɗe. O nden o bippi jungo tan, ñiiƴe on ɗe coli. Fakhtasamu, ɓe ñaawdoyi ila nabi sallam. Fa qala, annabi wi, ya'addu ahadukum, i goto mon ene ŋata akha muslim muɗum. Kama ya'addu al-fahlu, no ngalaba, no kala ɗe ŋatirta ngana hana jarrani. Oɗon mbaɗa ɗum. La diyata lak, an ka iddi aranama. I an ŋata ɗo mbiya yettude iddi. An ka iddi aranama. Faami de. An ka ñiiƴe ma ɗe jehi e meɗen. An Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, qala al ajma'u, mumantewe, aqluha, iddi jubaru ko mere. So mumantewe waɗi neɗɗo, wiyetake ma joom yoɓa. So nagge hawi neɗɗo maayi, walla mana puccu feerima ɗum maayi, wiyetake jomiraɗo yo ma totta iddi. Ala ɗum ko mere. Wal bi'ru, woyndu kadi, jubaru ko mere. So neɗɗo yollima e woyndu, maayi hen walla gañima hen, wiyetake gaso woyndu ma yoɓa. Ala ɗum kadi ko mere. Wal ma'adinu, ogirgal, ɗo kaŋŋe asre walla haalis, dooru maaru wondi ɗon ɗum, kala ko maayi tuuti ɗon, ɗum jubaru ko mere. Hay goto wiyetake yo yoɓ. Ko fir rikasi, woni rikas, al khumus, joyɓal. Rikas woni ko ganduɗa hoore ma, e mawɓe nden, jahil en ɗo so ene maayo, joomum ala donowo, ƴetta ko jawdi muɗum, woƴa waɗi ubba. So Allah hoddiri no julɗo hawri hen, watta ko foti joyi, faami joyɓal ngal, on sa waɗa, hokka ɗum, waɗa ɗum e baytal maal. Rawahu al khamsa. Wa anhu, habrama ga Imran, radiyallahu ta'ala anhu, anin, habrama ga Abi Hurairah kay. Wa anhu, habrama ga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, nelaɗo Allah wi, law anna imra'an, sinno de neɗɗo, ittala o ƴellitima, alayka e maɗa bi ghayri idni, ko alda yamirore. Fa hadaftahu bi hasadin, mbedduɗa mo hayre. Fa qa'ata, lohñiɗa ayno yitere makko. Lam yakun alayka junah, bakkat ala e maɗa. Neɗɗo mana uddi fay toon yurde ma nder galle ma ɗum. Tan ƴettuɗa hayre, mbedduɗa mo yitere lohñiɗi, o werdi. Faami de. O fi riwayati, fala qawad, juftigo ala, wala diyat, iddi ala. Sabu kanko yiɗi huntude ay awra, hurum ma, hurum julde. Rawahu Shaykhani wa Nasa'i. Ɗum woni yurnade no huɓɓini, so tan ɗo yurnima. Galle jana walla ko nandi hen. Kala ko heɓi mo perdi. Wa jaa rajulun, gorko goto arino ila nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya Rasulullah, e ma nelaɗo sallam, ara'ayta habram in jaa rajulun, so tawi gorko ari, neɗɗo ari yuridu akhda mali, o ari omo yiɗi hirtude jawdam, omo yiɗi yande o nawa jawdam ndi. Qala, annabi wi, fala tuɗi, woto rokku mo de. Fala tuɗi, woto rokku mo, wi a rokkani. Qala, wi joni, ara'ayta habram in qatalani, so haɓi am noon, so wi ko ma haɓa am tan noon. Qala, annabi, in qatilu, haɓe makko. Qala, gorko o wi, ara'ayta, haalnam, in qatalani, so wari kam noon joni noon. Qala, annabi wi, so wari ma fa anta shahidun, an ka shahidun, aljanna faɗa. Qala, wi, aha, ara'ayta, haalnam, in qataltu, so mi wari mo noon. Qala, annabi wi, huwa, so wari ma, sa wari ma ka huwa finnari, on kanko jeygol ma na o fayi. Faami. Rawahu Muslimun fil ayman. Faami. On hadis goto no wiya, wa man qutila duna dinihi, fa huwa shahidun. Faami. Wa man qutila duna malihi, fa huwa shahidun. Kala kaɓaɗo ha o wara taw ko sababu mum wiide mo danda jawdi makko, o yani shahid. Kala kadi mana kaɓaɗo sababu e diine muɗum, on kadi ma o wara hen, on kadi yani shahid. Fatiha, Salatul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.